e dow inde Tidiane Cissé ɓoyɗo hannde o ala ɗo konngol so wonano so wi yo tangue o anda nde o tonguite ko ɗon taw o tinani oto yo tangue hollum ay noddude tiiɗani aɗa wawi noddude mbasano hen kono noddi kadi o responsable ɗum ngo o noddi ɓen gari nodimo o yi kanko noon hannde o ala ɗo konngol simo konngol makko hannde tan ko yiiɗe ɓeɗoni noddi Amadou Ly a dañi sens noon nde ɓe jooɗade kutirol ma jooɗoɗo e pallal ene panma hol sens ko jimmi haalde e oɗo président o yi ko yiɗi haalde président Amadou Ly mboɗo andi ko nunduɗo omo andi Amadou Ly ko nunduɗo mboɗo andi ko gando omo andi ko gando mboɗo andi ko jurum deero omo andi ko jurum jeero omo gongi ko gonguiyente ko ganduɗo ko ganduɗo ko galo ko galo ko lesɗikiniɗo ko lesɗikiniɗo kadi omo yankini ɗiɗo jikkuji so tawi o yi ɗiɗo jikkuji noon bandiraɓe so kawre e julɗo ha ene foti wiyede ko neɗɗo o yene foti wiyede noon ko neɗɗo o kadi omo haqilini o yi kadi omo haqqilini wiide haqqille o yiɗi wiide haqqille kala ko taga e dow leydi waɗi wonki kala ko taga e dow leydi waɗi wonki ene jogui haqqille dandude hoore mum kala hay sinno ko mbeewa so tawi dawi ene o yi hay sinno ko mbeewa so dawi ene jogui ene andi no faari ko haqqille koye ɗum ko haqqille haqillinde noon haqqilinde noon andude ko foti wadde ko andude ko foti wadde eko fota wadde li président mo haqilini président Amadou Ly noon mo haqqilini kadi mboɗo sikki padalanaɓe ne poti wawde gomɗinde mi o wi kadi omo sikki pallalnaɓe ne mbawi gomɗide kanko waddata ɗo neɗɗo bolle puyɗe addata ɗo neɗɗo mo ala nafoore mo o waddata ɗo neɗɗo mo ala nafoore mo ala gandal saabu min padalal oye saabu kanko Padalal kala ko feewi e leydi ndi mboɗo yiɗi kono kala ko feewe leydi omo yiɗi kono ko ɗo ɓurrimo ji sah laabi limti limtiɗi mboɗo ara ɗo o yen jii bandiraɓe laabi limti limtiɗe ndungu he mo ara ɗo sappo jolo mo ƴeewa holko bonne wuuro he holko foti fonede wuuro he ɗum kadi ene jeeya ko addinimi ni dusdemo oye ɗum kadi jeeya ko addinimo dusdemo hollamo caɗele Padalal mi wona bellitaɗo ɗemgal bandiraɓe oyo wona noon bellitaɗo ɗemgal eɗen jarlo eɗen jaafo président li mi wima bisimilla hunare mi wima bisimilla ɗon président Ly o wima bisimilla ma Padalal bisimilla ma Hamadou Hunare bisimilla ma Padalal Wuro Siré Dié ɗo noon ko Padalal Wuro Siré Dié kadi ko yimɓe gonɗuɓe ko yimɓe kadi ko yimɓe gonɗuɓe ko yimɓe moƴƴuɓe ɗo mawni soɓe mbi ya laccinde mabɓe ya mara mabɓe oyi ko ɗo mawni soɓe mbi ya laccinde amen ya mara amen tan mayaɗa hen oyi ko ɗo heddoro kala jibinaɗo e nder leydi Sénégal ene foti ɓornade on ɗon wutte neɗɗo mo ganduɗa henne gonka Sénégal e ko Sénégal jogori wonoyde ene foti wojdema wutte goɗɗo o noon ko wutte keso mo Allah hettanimi ko ɓooyani woni wutte dawrugol woni wutte politique nde Allah waɗi Allah wurti min e ƴeewde yewtidde e bandiraɓe amen e fasiraɓe amen e ko faate e wutte gadana mo kalanmi on ko jogiiɓe on wutte woƴaɓe gonka Sénégal woƴaɓe ko yimɓe ko tubakoɓe mbiyata devenir Sénégal woni holko Sénégal jogori wonoyde janggo saabu ko ɗum tan woni ko waɗi important ko holno gonirɗen e holko jogoɗen accande sukaɓe meɗen ɓe holko Sénégal jogori wonoyde janggo emin jewtide hen mataw ɓe jii jiyanɗe nde joguimi ɗe walla yiyande nde joguimi nde e fandare nde joguimi nde Allah so yanti hen ene wawi wonde hunde nde ganduɗa hen ene wawi naftude leñol ngol foof ene wawi naftude leydi Sénégal foof sa yiiɗi wadde ɗum noon ɗon hankanti entreprise natti yonde saabu entreprise sa joguima ɗum woni galle gollorɗo sa joguima ɗum mbawɗa gaynude tan koko wone galle gollorɗo ko o haali ɗum joni Allah e moƴƴere muɗum waɗi emin liggina fodde temedere neɗɗo donc komin gaynata ko haɗata ko e ɓen temedere yimɓe e ko taari ɗumen ko somin jiiɗi réglude probléme aji comme joni ni hene min gummi koye ferlo ngo Allah nawi min ha lorduga somin jahano lorduga min gandata ko min jii toon hande ko min mbawano jaggude wonde e nder Sénégal woodi guure ɗe ganduɗa henne yaade toon timmani hay 40 kilométres sa waɗi ɗum e GPS o wima ko 2 heures de temps a haali ɗum joni mbiɗa nde min mbi on ko lordugo min gummoto mbiɗon mawɓe yo jaa sababude min jogorani yettade ɗo hen haade 7 heures komin dogɓe dogdundugo hay goto anda saabu emin gandi onon paɗa men guila ko ɓooyi ko min ƴetti risque uji maraw ko ma Allah faabi min saabu hay goto e oto ji ɗeɓi ɗon wadde dérapage goto
sababude laawol ngol moƴƴani mi haalniɓe ɗum nde gonmi toon nde mbimi ɓe wona laawol sabu Sénégal ko enen fof ndendi ɗum ko woni hen e ngaalu ko e fannuji kala ɓiɗɗo Sénégal ene jogui hen gueɗal constitution Sénégal woni ko sarɗi gardiɗo e sarɗiji walla loi gardiɗo e loi ji ɗi loi primaire wi ko enen fof ndendi poti e nder leydi Sénégal donc min ɓiɓɓam ɓe gaccumi Dakar ɓe e sukaɓe ɓe tawmi hande lorduga ɓe walla ɓe tawmi Padalal hande kamɓe fof ndendi poti e kala gueɗal ngal ganduɗa dañƴen ɗum koye inde leydi Sénégal hay goto ala droit ƴettude ɗum ene yarno ene nawrira ɗum banggue ene waɗana ɓeeɗo plus que heddiɓe ɓe ɗum wona lawol sa nani mi haali ɗum mbaɗa jeeya e yimɓe ɓe ganduɗa henne minen min gona haasideɓe min gona haɓeteɓe min gona añanɓe yimɓe komin yimɓe ɓe ganduɗa noon kala janɗo e dow amen min daroto min badda e muɗum kono min jahata emin kaɓoye kala kaɓɗo e amen ma taw min ɗo kono min jahata emin kaɓoye ko jogormi haalde ko wona bonnidde laamu gonguɗo ngu saabu min mbimi ko Sénégal ko jiiranmi ɗum tan ko ngesa jaajba ba ganduɗa ene fecca e lowe kewɗe won hen lowe président gonɗo ɗo wonko liggi ha feewi machallah won hen lowe ɗe ganduɗa henne o fuɗɗima kono e yiyande amen minen ene heddi gasde wasata kamɓe ɓe nangi gasi kono minen emin nangi ene heddi gasde won hen lowe ɗe ganduɗa ɓe tuggani hen haydara ɓe memani ko noon foti waade min mbi e yiyande amen ene jeeya e lowe ɗe ganduɗa nana golle mais no gollira ni wona e yiyande amen no haniri ni ko affaire de transport o taliji pewneteɗi ɗi sa yi hande Dakar ɓe gummi ɓe pewni toon TER wonande ɓewde mbiɗen ko mawɓe men nanɗo henne ko France gummi ko train mo ganduɗa henne koye train ji ɓurɗi fewde e train ji jeeya min mbiyani noon train express régional min mbiyani Sénégal handani hen kono train mo ganduɗa fodde 1000 milliards de francs CFA woni ujunere milliard waɗama hen minen on train min mbi ko Sénégal tolnaki ɗo ene waɗa on ɗon kalis e train min mbiyani en cohlani train o de kono en waɗi train ji ɓurɗi webde way kono wiide mbaɗa yiiɗi sodde auto ni mbaɗa jogui 100 millions walla han ceerno Abou hande a heeɓi 100 millions a faami a heeɓi 100 millions mbiya wonde aɗa sohli sodde auto saabu lawol ngon moƴƴani ko 4x4 cohluɗa auto ji ɗi min gardi ɗi oɗo auto sa waɗi hen ko 100 millions jarata ma hemmo kono sa heeɓimo a heddoraka haydara sa jolama kadi jaaha codoya 4x4 mo ganduɗa ko Renault walla komi anda wiide ko 20 millions jarata keɗoroɗa 80 millions mo golloriɗa ha joni a dañi auto de nana waɗa ko jiɗɗa ko a ƴettani 100 millions ma mbaɗɗa ɗum e auto oɗo ka ƴettuɗo 20 millions mbaɗɗa ɗum e auto mo ganduɗa ma waɗane ko oɗo auto waɗata ko saabu on ji auto o wona kanko tan goto omo yaari auto ji goɗɗi tomin jano to foof ɗo auto o yeehi foof keddiɗi jeehi toon wona firti ko wadde ko oɗo auto wawi wadde ko keddiɗe ne mbawi wadde ɗum wona on ji ko jinmi haalde ko donc ɗum woni komin kalata e train o ko min mbiyani hoto en coot train min mbi ko 1000 milliards wadde ɗum e train ɓurti 200 walla 300 milliards walla 400 milliards yonino hen ko heddi ko ceerno yimɓe ƴeewa fewnude laaɓi goɗɗi e diwanuji ɗimin jetti ɗi ganduɗa hen ala laaɓi ceerno wona lawol ko ɗum tan min kaali minen joni noon mi arata e ɗum noon min garani ɗo pour haalde wonɓe ɗo ɓe min gari ko pour andinde on hol gonɗo Amadou Ly min gari ko pour andinde on hol wonɓe Yeesal en marche woni lande politique keso momin darni o mo ganduɗa ko kañum min ganni ƴettude pour gollade e yaade yiyoyde ɓiɓɓe leydi Sénégal fammindeɓe holko woni fandare amen holko woni yiyande amen holko min jiɗani Sénégal ko ɗum woni koyɗe amen ɗo hen hande ko koyɗe guittodiral kumpa wonande nanannoɓe meeɗa yiide ɓe jiiya wonande yiyannoɓe e télé ɓe meeɗa fawde guide jahran jiiya hande ko ɗum ne kadi addi min ɗo hene ko andude tigui rigui emin nana caɗele ɗe ene kaale kono min nana ɗum e kunude moɗon min jiyana ɗum koye amen nomin jaari hande lordugo ni neɗɗo ene wawno jooɗade toon wiya min wonde ko ni way min nanga wonde aha wawa wade noon saabu a wawa nangude wonde ɗum ene wawi wonde e Sénégal hande an koma jaaha han jettoɗa toon nde mbawa jabde wonde effectivement ɗum ene woodi
ko ɗum woni ko ngol ɗo lappol yahata yeesal en marche ko ɗum woni ko addi ɗum kaw Oumar haali ɗo joni omo wiya ko jurum nder wona mere addi ɗum min jooɗota ko mukk ko Allah luɓri min ko fof min jooɗota ko mukk hamin jejjita komin gonno hanki ko min jooɗota ko mukk mbimami hamin jejjita mbaɗa tooña sukaɓe hen saji weɓe hande somi tottanoma fiwo mi yaha jeere mi sooda nenam yaɓoyo mi fewna ɗum no pewnitinomi ni mi defa toon no mbaɗitinomi ni ha hande mbaɗa wawi wadde ɗum de ko kalanmi ɗo ko duuɓi capantati caggal wonno ko kalanmi ɗo ko duuɓi capantati caggal am wonno hande mbimami duuɓi 41 mbaɗa wawi wadde ɗum noon somin naati e politique ko sababude emin jogui yiyande ko sababude emin jogui fandare faanode ɗum e jiyaɓe Allah ɓe saabu emin nangui wonde so Allah waɗe ma wongal gandal sa gardi ɗum pour an tan walla hanni ɗum e ko taarima ko tan ma woni ka haasida ma woni ka famani ko Allah luɓirma ngal gandal ko ɗendi tan goni ɗum addi min darni oɗo parti politique ɗum addi min gummi min mbi komin yiɗɓe hesɗitinde jaɓɓal e nder Sénégal ɗum woni yeesal en marche o min gandi wonde en jooɗimoɗo oɗon paɗa min ko ɓooyi kono emina paɗa kadi banggue goɗɗo sinno ko sago mi jooɗoto ɗo hen mbiɗe jokke yewtere nde kono ko fotno hen haalede ko haalama wonko woni ɗo ɗum ɗo hen jus wonko min bindi ɗo hen e seeɗa eko faate yiyande amen saabu neɗɗo a wiyata aɗa ardo yimɓe taw a haalanta ɗumen holɗo parnuɗa ɗumen kala jiɗɗo ardade poɗɗa ardinde d' abord ko haalande yimɓe ɓe holko woni yiyande ma holɗo jiɗɗa nawde yimɓe ɓe jiɗɗa ardade ɓe ɗum nana winda ɗo hen ɗum noon kala mo ganduɗa henne ene yiiɗi ɓeydade humpitade ko yeesal en marche yahata ko kala mo ganduɗa henne ene yaade yiyande nde min jogui nde kala mo ganduɗa henne ene yiiɗi wallodirde amen e golle ɗe min gone dow mum ɗe emina nodda ɗum emina totta ɗum junggo emina mbiya ɗum yo wat feere ɓatto e diwan Padalal o jokkodira e mawɗo men Tidiane Cissé mbetende Allah wallata en ko jiɗɗon ko e ko gummaniɗen ko Allah gaynan en ɗum Allah jarama on jarama allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.